Bisimilla Daaba men Yero Samba Dewal Amin. Ɗo Sago Dewal Amin. Sago mo tegu mbañi, sago mo manti mbañi. Iwa yene ko Daabo Yero Samba. Pekaan ko bakko subalɓe, maa ni mbiya awooɓe wonɓe e ŋoral Daande Maayo Senegaal. Tawde kay ko e maɓɓe nde yimre jibinaa, kadi ko kamɓe keerorii nde. E jeyal ɓuri jewɓe. Haɗi keɗoɗaa maayo, keɗoɗaa jiriili, pekaan ko dolle subalɓe ma waayata. So danna worni, nala wortini ko ndooje, bajo fade wari ñaami. Assalamu aleykum. Eɗen ɗo hannde e wuro ina wiyee Duungel, ko wuro subalɓe, wonngo e hakkunde maaje rewo Senegaal e nder falnde Podor. Eɗen njooɗodii ɗo e Hammadi Ayse Jool, ko mawɗo pekaan e wondiiɓe muɗum e yaadiiɓe muɗum. Holto pekaan ummii haa yettii e subalɓe? Minen dey, no min naniri pekaan, ko jeeyɓe kam njeyi ɗum. Yetteteeɓe jeeyi, kañum en njeyi pekaan, kañum en njimannoo pekaan, no njimanno subalɓe. Oon sahaa ɓe mbii so tawii pekaan dooriino e nokku, dooratnoo ko e nder jamaa. So yimɓe ɓe ndoori e nder jamaa, njimi haa waktu yoni, ɓe kuppa, ɓe njuula. Pekaan, no ɓe mbiiri, wayi kono njimri seyɗaane ni wonnoo. Ɓe ngawoytuno, so ɓe ngawoyi, ɓe mbii ɓe ngara e nokku, ɓe nana daande ene yima. Kanko jeeyo o, omo wonde goɗɗo ne yettee Joob. On nani daande ko dillata ko, ƴeeŋi ina fayi e dille he. Ndeke waaji o jogii ko paalel, hippat paalel ngel tan ɗum deƴƴa. So hippitii ɗum wona yimde. Nden noon pekaan wonaa ko yimetee jooni ko yimata ɗum. Nden pekaan yimetee ko lugge. Yimetee ko liɗɗi. Yimetee ko neɗɗo baɗɗo gollal. No Hammee Birom Mori. Jiimi ko waawa rondade Ali. Ɗo gelaale kañi faama Idrasin. Hannde de ganndo maayo yimana on maayo. Kono pekaan layi hannde haa naati e dingiral jeyaa e jime naalankooɓe. Layugol e lollingol nde yimre won ɗo rewi haa yettii ɗo. E biyol Hammee Amadou Ly, jaayndiyanke, wiɗtiyanke pinal bannge ŋoral Daande Maayo Senegaal. Gellay Ali Fall ko kañum ɓuri lollinde pekaan. Ko kam woni kadi gadano mbo yettaaka jeeyi jimɗo jimol ngol, hay so tawii o dañiino heen caɗeele no feewi. Ko kanko yaltini jimol ngol, ummoraade hankadi e jimol galle, ummaade ni e jimol hindi, o watti ɗum jimol ngol ngannduɗaa ngol ko jimol dingiral. O nawi ɗum kadi e nokkuuji keewɗi. Gaa gaa tan yaltinde mo ɗum Fuuta, nawi ɗum e nder gure keewɗe, ko wayno Dakar, ko wayno Nouakchott, Kaolack, e nokkuuji goɗɗi baaɗi no Ziguinchor, ɗo subalɓe ɗannortonoo, haa e ko wayi noon. Hono no bojal ni, leele e ko nanndi heen, pekaan kañum ne lolli e pinal fulɓe leydi Senegaal. Hay so tawii ko Gellay Ali Fall lollini nde yimre, caggal makko, pekaan yalti keeri Afrik, yettii to Faransi, haa e Dawlaaɗi Dentuɗi Amerik.